بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Haray ko onon yo musiɓɓe an julɓe tedduɓe, haray musiɓɓe an ka enɗan e musiɓɓe an ka diina. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala kadi hawti en zaman. Haray ko enen ɗo yamondirirta, ko enen ɗo yurmondirirta, ko enen ɗo wolindiranta goonga, haa wallindiren, yetten Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, heɓen no naatiren aljanna. Haray si tawi hawri goɗɗo heɗike oɗo video, ko honɗum woni faandunde nden? Ko yo en wallindir ko honno naatirten aljanna. Haray ko ɗum woni e faandunde yewtugol kala ko yewta ga. Jooni non haray hiɗen anndi ka wallindirgol no naatiren aljanna, haray hiɗen anndi haqqeeji hakkunde yimɓe wonduɓe, tawa hiɓe tampondiri gooto fow e gooto no lorrude oya, ɗum ɗon hino wona sabaabu e sabaabuuji ɗi tawata ɓen ɗo yimɓe ɓe ronkay naatugol aljanna, hara ko sabu goɗɗo e maɓɓe no lorri oya. Ko ɗum waɗi hannde hiɗen yewta ɗo seeɗa fii ko yowondiri e piiji ɗi tawata ɗin ɗon ɗi wonay sabu dewgal goɗɗo bona. Goɗɗo si o jombaama, dewgal makko ngal bona, maa ɗum jombuɗo dewgal mum ngal bona. Non non haray ko musiɗɗo mo on ka enɗan e ka diina, Abdullahi Diallo Labe Garambe, Basayya en, wonɗo on Jami'atul Islamiyya. Haray mi hiwrike on hiwraango Islam ngo mi hiwri on ado mi en hewtude ɗo, ko mi wi on kon, assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray non, e ka raɓɓinɗinagol taw, e yewtere miɗo yewtuno, nde mi gayniti, sakkiti yewtude, ado mi yewtude nde ɗo, mi inni wonde man na haasidaaku no nanga, ko ɗum woni haawagol. Ko yimɓe ɓen haawotoo kon. Goɗɗo sa haawike mo, tawi himo laba, a inni, "En mba hiɗa laba?" Ko ɓuri heewde kon on tigi o kaanay. On, sa inni goɗɗo, "En mba hiɗa selli?" Ko ɓuri heewde kon, si tawi kon ko haawiɗaama ɗon, si nangi, on tigi o nawnay. Jooni non, si goɗɗo hawri e ɗiɗo problemji, o haawaama fii himo laba, o haawaama fii himo mari jawdi, o haawaama fii himo mari kellal, o haawaama fii sifa ɗiɗo piiji, haray ko on ɗum woni lekki kin. Haray lekki kin, on haawiiɗo ɗon, si o anndaama haawiiɗo on, ko yo o salligo e paanihun. Paanihun ko yo adde, o salligo ka paanihun ɗon, o loota e seraaji e dolokke makko on, e ɗon, ka paanihun ɗon, o loota koppi makko ɗin kadi ka paanihun ɗon, ɗan ɗon ndiyan, ɗan on ɗon haawiiɗo looti ɗon, ɗan ɗon ƴette ɗan hibbe e haawaaɗo on. Si ɗan hibbaama e haawaaɗo on, o ndikkay few. Maanaa ko fokkituno e makko perdi, ko fokkituno e makko e nawnaare, maa nawnaare makko nden si heɓiino mo, on tigi o ndikkay. Haray no woodi e nokkeeli goo, annduɓe ɗum ɗo ka woni tawa ko yumma on tigi haawii mo. Hay si ko yumma ma haawii ma nangete. Hay si tawi ko moodi ma haawii ma nangete. Hay si tawi ko an haawitii hoore ma nangete. Hay si ko an neɗɗo on haawitii hoore ma, a ndaari a tawi hiɗa laba a haawitike hoore ma, si tawi ɗum ɗon nangi hiɗa waawi nawnirde sabu ɗum ɗon, e piiji ko haawa kon bona. Haray ɗum ɗon ko huunde nde tawata enen leñol ngol hino anndaa goɗɗo ko yo o haawe, kono non ko nawnaare moolanaande nde tawata eɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yo Allah ittan en nde. Haray non ko ɗum ɗo mi joginoo, ko mi anndintinta e fii ko feƴƴi kon. Haray non fii ko fewndii ɗo kon hannde, e yewti piiji ɗi tawata ɗi moƴƴinay dewgal. Ko fii on waɗi si ɗe yewtude ɗum ɗo soono wo soono, ko ɗum ɗo no tampini jamaa on. Jamaa on no maapi, jamaa on no aani. A taway ɗo goɗɗo no jombi, tawa kanko jombuɗo on himo aani, tawa goɗɗo jomba, tawa mo jomba on hino aani. Si a yalti ka me'en, tawa hiɗa aani, ko honno accirta ɓeyngu ma? Si a yehi a voyage, si a yehi ka leyɗe, a nelani ton ɓeyngu ma, tawa hiɗa maapi. Ko ɗum waɗi ɗum ɗo, ko huunde haanande yewteede moƴƴa, fii yo jamaa on ɓeydu wattango liila. Haray ko adii kon taw ko moƴƴinta dewgal, no jeyaa e ko ɓurata moƴƴinde dewgal taw, gooto e maɓɓe fow, jombindirɓe ɓen, gorko on wo, sonnaajo on wo, ɓe annda ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala hoddiri yo ɓe jombindir. Ɓe annda kamɓe ɗiɗo ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala hoddiri yo ɓe jombindir. Jooni non ɓay ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala hoddiri yo ɓe jombindir, haray hiɓe haani muññondirde. Hara si tawii gorko on o heɓi ko metti mo e o sonnaajo ɗo, o annda ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala hoddirani mo, yo o heɓu o sonjaa ɗo e o sonnaajo ɗo. Si tawii kadi ko sonnaajo o heɓi mette, o heɓi sonjaa e moodi makko, o annda ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala hoddirani mo, kanko o sonnaajo ɗo, wonde manna o ɗo gorko wonay moodi makko. Jooni non, haray, si tawii hawri on tigi o anndi ɗum ɗon, wonde manna ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala hoddirani mo, o waaway muññaade. A waaway muññaade sonnaajo ma on, sa anndi ko Allah hoddiri yo o sonnaajo ɗo, yo o wonu ɓeyngu ma, a waaway muññaade mo. Sonnaajo kadi jombaaɗo, si o anndi ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala hoddiri yo o gorko ɗo jombu mo, wona moodi makko, o anndi ko Allah hoddiri ɗum, ɗum ɗon ko ballal moolanaangal wallayngal o sonnaajo ɗo no o waawira muññorde moodi makko. En yewtiino fii muññagol ngol, en alaa fillitaade si wonaa ko raɓɓiɗi wonde manna sa muññike moodi ma, a yottotaako ɓe ko ɓe wonma e waɗde kon, an sonnaajo on, a timminanay ɓe ko haanɗaa ɓe waɗande kon, hara a yottaaki. Ko ɓe wonma e waɗde ko metti kon ɗaɓɓiraa, ko ɓe wonma e waɗde ko metti kon, njoddi ɗum ɗon aljanna. Gorko kadi muññiiɗo ɓeyngu mu'um, o yottotaako ɓeyngu makko. Ko yo muñño ɓeyngu makko, o ɗaɓɓa baraaji ko muññori ɓeyngu makko kon aljanna. O ɗaɓɓa yo Allah yaafo mo aljanna. Ko ɗum woni gorko muññiiɗo. Amma gorko mo tawata, si ɓeyngu makko waɗanaali mo goɗɗum ma ɓeyngu makko ari faljaade e makko, o piyay, o yennay, o sonka. Ɗum ɗon non, si tawi hawri on sonnaajo ɗon, o muññike moodi makko, haray kanko sonnaajo on, kala ko moodi makko watta mo ko metti, o anniyoto, o ɗaɓɓira ɗum ɗon baraaji ɗin ka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Haray non, si iwi e ɗum, gorko on, so anndi ko Allah hoddirani mo yo o sonnaajo ɗo woni ɓeyngu makko, ɗum ɗo wallitoto mo muññagol. Haray gooto fof jombuɗo e sonnaajo fof jombaaɗo, yo ɓe anndu ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala hoddirani ɓe ngal ɗo dewgal. Si ɓe anndi ɗum ɗo, yo ɓe waawu muññondirde hakkunde maɓɓe, ko woni e feƴƴude kon, ɓe moƴƴina hakkunde maɓɓe. Miɗa yewta ɗo toɓɓere mo kala heɗiiɗo oɗo vidéo, mo oɗo vidéo hewti mo, yo o watta yila e nden ɗon toɓɓere moƴƴa. Hawnaaki o sonnaajo mo jombuɗaa ɗo, tawa himo tampinde ma, himo sonjude ma, himo tampinde ma. Hawnaaki hara ko bakkatuuji waɗɗaa, hara Allah no faala ma yaafaade ɗin ɗon bakkatuuji, o rewna ɗin ɗon e yo ɓeyngu ma tampine, ko ɓeyngu ma wonma e tampinde kon, Allah yaaforo ma ɗum ɗon bakkatuuji ma ɗin. An o gorko. Hawnaaki kadi o sonnaajo jombaaɗo ɗo, o sonnaajo jombaaɗo ɗo, hawnaaki hara o sonnaajo ɗo no mari bakkatuuji. Himo fennuno, himo yennuno, himo waɗno piiji bakkatuuji. Hawnaaki kadi hara ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala hoddirani mo o gorko tooñoowo ɗo, ko fii montugol bakkatuuji makko ɗin, kanko o sonnaajo. Ko ɗum waɗi muñal ngal ko ngal hoore. Jooni non, a waawaama yoɓeede an o sonnaajo ɗo, montaneede bakkatuuji ma ko waɗunoɗaa, bakkatuuji ma ɗi waɗuɗaa sabu ko muññiɗaa moodi ma wo si a yottaaki mo. An o gorko, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala montiraniima bakkatuuji ko wannoɗaa kon sabu o sonnaajo ma ɗo ko wonma e tampinde kon fow, wonma e tampinde kon, si tawi an o sonnaajo ɗo, an o sonnaajo ɗo a waawi muññaade moodi ma hara a yottaaki. Kanko hara moodi ma himo waɗde faljaade e ma, an hiɗa moƴƴaade e makko. Hiɗa nanande mo, hiɗa jaɓande mo, hiɗa wuppande mo, hiɗa lootande mo, hiɗa defande mo, hiɗa ɓannande piiji ɗin fof, hiɗa timminande mo, hay si tawi kanko himo mankinde hella ma. Ɗaɓɓiraa ɗum ɗon anniyon baraaji ka Allah. Haray ko nde ɗo woni toɓɓere aranere ɓurnde mawnude nde tawata si gorko on miijitaaki nde, sonnaajo on miijitaaki nde, ɓe seeday kisan. Si tawi hawri gorko on tampi, himo innude merde, o sonnaajo ɗo kadi. Mi oɗo yo mi accitu mo. Sonnaajo on si tampi no innude merde, o ɗo gorko yo mi terto o ɗo. Kono o miijito moƴƴa, hawnaaki hara ko Allah faala ko yaafanagol ma bakkatuuji ma ko wannoɗaa. Si tawi hawri non a wikkitike, a yaawi yaltude, a yaawi woɗɗitaade, gorko on yaawi raɗaade, hawnaaki ɗum ɗon wona sababu hara Allah yaafanaaki on tigi bakkatuuji ɗi o faalanoo mo yaafanaade ɗin. Haray si iwi e ɗum ɗon, toɓɓere hikkitiinde ɗon nden no jeyaa e piiji wonɗi e bonnude dewle ɗuuɗuɗe, No jeyaa e piiji wonɗi e bonnude dewle ɗuuɗuɗe, yo gorko on taw himo mari goreeɓe ɓe o yewtidata fii ɓeyngu makko, hara ko ɓen ɗon kondisata mo. Ko ɓen ɗon innata mo, "Hey, ɓee rewɓe naya accu ɓe yaw ma. Ɓee rewɓe sa naati ko ya sonku, ko ya yennu ɓeyngu ma wonde o annda hii ko a gorko." Sifa ɓen ɗon, ɓe yaha non ka kawte, ɓen worɓe ɗon, ɓe goreeɓe maɓɓe ɓe ɓe anndidi, innayɓe ɓe, "Wanaa yo ɓeyngu ma yawo ma, wanaa yo ɓeyngu ma waɗe ɗum ɗo, si o waɗii ma ɗum ɗo, wanaa ya accu." Wano si tawi hawri ko yahuɗo Europe ma nokkeeli goo, hara ko yaltuɗo ka me'en, ɓe inna mo, "Hey, ɓeyngu ma e to annda kaydiiji makko ɗin. E to annda kaydiiji makko ɗin, jaɓu téléphone makko on, annda ko woni ka nder téléphone makko ton." Ɓe wasiye ɗum ɗon, gorko on hewta ka galle tawa no fiifoo, no moni, no ɗuman ni. Gorko on hewta ka galle tun, ƴetta téléphone ɓeyngu mum on. On tigi o ƴetta téléphone ɓeyngu makko on, o ƴetta saaku ɓeyngu makko on, o ƴetta kaydiiji ɓeyngu makko, inna mo ndaarde tun, yiite huɓɓa moolanaange. Yiite moolanaange huɓɓa. Hara ko honto ngee ɗoo yiite iwri? Ko honto ngee ɗoo yiite iwri? Ko e oo gorko mo tawata oo jombuɗo ɗoo, himo yahude o wowlana goreeɓe makko ɓe o anndindiri ɓen fii ɓeyngu makko. Ɓen ɗon non ɓe wasiyo mo, ɓe inna ko ya waɗ ɗum ɗoo, ko ya waɗ ɗum ɗoo, tawa woɓɓe ɓen jomba, tawa woɓɓe ɓen no jombi no acciti, tawa woɓɓe ɓen anndaa fii dewgal few. Ɓe wasiyo mo ɗon wasiyeeji, ɓe wowlana mo ɗon ka kafeeje ton. Sa hewtiti si ɓeyngu ma wolni ma wonde a tappay mo banto, o annda ko an, oo ɗoo gorko, o rondo sifa ɗii ɗoo piiji, o hewtita ka suudu makko, o wona gere moolanaaɗo. Ɗum ɗoo no jeyaa ko ɓuri mawnude e ko woni e bonnude dewle nokkeeli ɗuuɗuɗi e nder aduna Alla on. Yo gorko on heɓu yimɓe yewtooɓe mo fii dewgal makko ngal, hara ko ko ɓe anndaa fii dewgal. Ɓe anndaa ko yewtetee fii dewgal. Ɓe wowlana mo piiji ko watta o hewtita ka galle, o huɓɓa yiite hoore ɓeyngu makko, o nannga e visitugol ɓeyngu makko, visitugol telefonji e koro karannaare, ɓeyngu makko aña mo fes. Ɓeyngu makko aña mo few, wona gere moolanaaɗo. Ɗum ɗon non hiɗen tori kala suka jombuɗo, wata yaltu wowlana goreeɓe ma ɓen no wondirɗa e ɓeyngu ma, muñño. Kono non, ɓay no annda wondigal haray wonde sattende aray seeɗa, si tawi hawri a lanndoto, lanndo karamokoojo jannguɗo, mo hino yewta ma ko honɗum moƴƴinta ma hakkunde ma e ɓeyngu ma. Kono an o gorko jombuɗo, wata a yaw ka kawte, wata a yaw ka goreeɓe ma, wata a yaw ɓe anndindirɗa, wowlanaaɓe fii ɓeyngu ma, ɗaɓɓiraaɓe ballal ma ɗum ɗo, ɓe wasiyoto ma ɗo jooni wasiyeeji hewtita ka galle huɓɓa yiite e galle ɗen, bonna dewgal ma ngal, hara ko an o gorko wonɗo e yawde yewtida e woɓɓe ka yaasi, tawa ko an bonni dewgal ma ngal. Ɗum ɗo no heewi dewle ɗen ko woni e bonirde ngo hella ɗo. Hare non an gorko on, e to heɓa waawugol wondugol e ɓeyngu ma, hara ko expérience ma on. Hara ko expérience ma on ndaara tawa o sonnaajo ɗo, o ɗo ko ni o haana wondireede. Wondira e sonnaajo ma on no o haana wondireede, hara ko expérience ma on, wana ko yahata ka kawte ma, ko yahata e goreeɓe ma. Wonde hila heɓa e ko goɗɗo wowlan ma, hara koko nafay ma, hay si ko goreejo ma, haray hara koko nafay ma. Kono toujours fii ɓeyngu ma on, wata a hebbin wowlugol fii ɓeyngu ma, ma ko nantata e sifa ɗum ɗon. Si wona ɗum a heɓay conseiller ɓe bonɓe ɓe hino bonna dewgal ma ngal. Haray sa heɓi iskaliya ma problème hakkunde ma ɓeyngu ma, lanndo karamokooɓe, jannguɓe, humpitiiɓe ɓen, ɓe yewta ma ko honɗum haanɗa waɗde. Hara ko ɗum ɗon Lislaam on yamiri. E kadi gorko jombuɗo, wallahi, no woodi worɓe jombuɓe. Hara ɓe yahay ka kawte, ɓe yahay ka goreeɓe maɓɓe ɓen, ɓe sifanoo fii ɓeyngu maɓɓe gila ka fuɗɗi haa ka haaɗi. Hay si tawi ɓeyngu maɓɓe no meeɗi ɓe salanaade, ɓe wowla. Ɓe wowlana ɓen goreeɓe maɓɓe, hay si tawi ɓeyngu maɓɓe no jaɓi, ko honno ɓeyngu maɓɓe jaɓirta. Wallahi, ɗum ɗo no harmi. O gorko ɗo o naatata aljanna. Wirtoowo ɓeyngu mum yaha wowlana goreeɓe mum, ɓe on tigi anndi ɓen. O gorko ɗo o wowlana goreeɓe makko, ɓe o anndi, ɓe o weldidi, ɓe o jibindina, ɓe o njanɗidi. O wowlana ɓe gunndooji ɓeyngu makko ɗin fop. Hay so o naati ka suudu, ɓeyngu makko ko ni warrata. Hay si tawi hawri ɓe faamondiri e yiidugol, gorko on tawa hino feññina gunndooji ɗi tawata ko e nder yiidugol woni. O gorko ɗo, Nelaaɗo maaki, o ɗo naatata aljanna. Kala jombuɗo sonnaajo, o wirti sonnaajo on, o wowli gunndooji sonnaajo on, o gorko ɗo o naatata aljanna. Jooni non, piiji goo no ton sa jombi, taway ko ma wowlaaɗi. Puisque haray ko ɗi problème. Kono si a landike jannguɗo, "A, miɗo jombi. E ko honno mi haani warrude nde ɗo hunde?" Wolante. Si tawi hawri ko affaire labtane kadi, a landike docteur ɓe ɓen, ɓe wolante. Amma si ko haala an e goreɓe ma ɓen, ɓayi mo kala ko ma haalda e goreɓe mum ɓen, wata wolu fi ɓeyngu ma fes. Wata wolu gundoji ɓeyngu ma ɗin few. Sa wola en tun ɓeyngu anno e jam, ɓeyngu anno hisi. Si tawi ko ma wowla an o gorko ko yowondirta e affaire sonnaɓe ma goɗɗum ngo, innu tun sonnajo, kala si tawi sonnajo no yiɗi modi mum, o jaɓanaymo. Si tawi sonnajo yiɗa ɓeyngu modi mum, himo wawi mo salanade. Si faɗi piiji. Haray ko ɗum ɗo woni piiji ko tawata hino bonnude dewle e cuuɗi ɗuɗuɗi gorko on, heɓugol conseiller ɓe bomɓe, ɓe tawata ɓe wawata kondisude, ɓe wowlana gorko on ko watta, tawa ɗum ɗon bonna e galle ɗen. No woodi e contraire ɗum ɗon sonnaɓe kadi. Sonnaɓe ɓen ɓe heɓa conseiller ɓe bomɓe. Wallahi non, mi wondiray ɗo. Mi wondiray ɗo, wallahi ko ɓuri bonnude dewle ɗen e nokkeli ɗuɗuɗi, nokkeli ɗuɗuɗi ko sonnaɓe ɓen, ɓe heɓata conseiller ɓe bomɓe. Ɓe heɓa njaatigiiɓe. Kamɓe sonnaɓe ɓen ɓe heɓa njaatigiiɓe weldiɓe maɓɓe. Bomɓe ɓen inna hey wata tewto kun gorum ma ko kun wowlata kon. Modi ma so wowli wowlu. Modi ma si o fuɗɗike ɗuma hollumo ko an woni an. Hollumo ɗum ɗo gasata ka galle law. Ka jombaɗa ɗo ko feeɗo ɗo hollata modi ma ko gasata kon ka galle. Sonnajo o rondito ɗum. O hewtita ka galle. Kala ko modi makko wolanimo o mono, o seetina, o bonna galle ɗen modi makko kadi tawa anda ko honɗum waɗa. Mone huɓɓa ka yiite ka, yiite huɓɓa ka nder galle, hara ko o sonnajo ɗo, o heɓi conseiller ɓe goreɓe makko jiwɓe ɓen, ma goreɓe makko go jombaɓe kanko o sonnajo ɗo, hara o heɓi e ɓen ɗon e honɗum o heɓi e maɓɓe, haala ka tawata o heɓi no bonnira dewgal makko ngal. Sonnajo on hewtita sonnajo on, ɓe inna mo heyi. An o sonnajo joɗo ɗo jokka gorko. Joɗo ɗo wona yangantoɗo gorko. Joɗo ɗo inna an ko modi ma wi wo ko ɗum. An ko modi ma waɗuma a wo no gasa. Ɗum wana ɗon sonnajo hani warrude. Ko ɗum ɗo ɓe lowata e sonnajo on. Sonnaɓe bomɓe ɓen ɓe lowa ɗum ɗo e sonnajo on ha hewa tef. O hewtita ka galle. O ronka famondirde modi makko few. Woɓɓe ɓen inna mo, "Hey, hay sa jaɓani modi ma nyande o nyande, haray a perdi." No wodi woɓɓe go sonnaɓe jombaɓe, hay woɓɓe go inna ɓe wata ɓe heɓan modi maɓɓe. Ɓe inna wata a heɓan o kun gorum, wata heɓan o gorko. So wowli wowlu, wallahi, ko ɗum ɗo ɓuri bonnude dewle ɗuɗuɗe e galleji ɗin. Woni ka men, woni ka yaasi. Ka yaasiji, tentini en non ka yaasiji. Ko conseiller ji bonɗi ko sonnajo on heɓata kon, e ɓe o woni e joɗodude ɓen, ko ɗum woni e bonnude dewle ɗen. Ko ɗum woni e bonnude dewle ɗen. Ɗum ɗon non, haray onon ɓe sonnaɓe. Ɓe tawata Allah arsiki on dewgal, andite fewdo ko wonno ɗon on mara dewgal tawa eɗon fanano jombede. Ma ɗum fewdo ko wonnoɗa ka Fuuta, wonnoɗa ka me'en. Tawa hiɗa maapino ko honno yehirta ka modi ma won to modi ma no yaasi. Hiɗa maapi ko honno yehirta ton. Sa yehi ko honno waɗi joɗɗa, wonda e modi ma. Yalta sa, si tawi hawri ko ma golle ya goɗɗo na mari ka golla, golla hewta wonda e modi ma. Wonda e modi ma, fiyo modi ma haɗe waɗugol jeeno. Wonda e modi ma, fiyo modi ma haɗe waɗegol jeeno. Ɗum ɗo wonda e modi ma ha moƴƴa. Si weti bimbi yalta yaha golloya, ko golloyta ko hewtita ka suudu ma, jokka haaju ma. Si tawi hawri hiɗa mari golle ɗe tawata ko ma yaltanade. Si tawi a mara golle ko yaltana wona ka suudu ma. Haray no woodi e sonnaɓe ɗuɗuɓe kadi. Si ɓe jooɗodi e sonnaɓe ɗimmoɓe maɓɓe ɓen, ɓe wowlay gundoji modi maɓɓe ɗin. Hay si tawi modi maɓɓe naati ka suudu. Hay si tawi modi maɓɓe wonday e maɓɓe. Hay si tawi modi maɓɓe no jooɗi no woodi woɓɓe goo, woodi woɓɓe goo, e rewɓe goo, hay haray ɓe jogii téléphone ji. Sa rentaki ɓe télévisé goɗɗum goo ma ɓe waɗa photo ji goɗɗum goo. Ɗum ɗon ko ya watta yila moƴƴa an gorko on. Haray ɗum ɗo no harmi. No harmi ka sonnajo yahata, jooɗoɗo e sonnaɓe ɗimmoɓe makko ɓen. E sonnaɓe ɗimmoɓe makko ɓen o wirta modi makko. Haray nelaɗo no maaki, on sonnajo, ma on mo tawata wirti gundoji modi mum ɗin. On sonnajo on o heɓata hay uurengol aljanna. Hay uurengol aljanna, on sonnajo ɗon o heɓata. On sonnaajo wonɗo yawde ka kawte, jooɗo ka kawte inna moodi an, moodi an si naati ko ni, moodi an si yalti ko ni. Oɗo sonnaajo heɓata hay uurengol aljanna. Hay uurengol aljanna oɗo sonnaajo heɓata. Jon non onon ɓe sonnaaɓe, jombaaɓe, mi torike on sabu Allah, accee wirtugol moodi mo on. Onon sonnaaɓe, annde ko wonde e wowlude ɗo, ko si tawi an sonnaajo on ko a julɗo, hiɗa anndi ko a julɗo, Allah no haɗu ma, Allah no harminan ma. Wona fii sonnaaɓe, wona fii heeferaaɓe ɓen dey. Wona fii heeferaaɓe wonɗe e wolde, puisque no woodi sonnaaɓe julɓe ɓe senndindira hakkunde julɗo e keefeero. Sa wolanii ɓe ɗo, no gasa ɓe piirante misal keefeero. O keefeero terto mo. An a wi'i ko a julɗo, an sonnaajo on hii, hiɗa haani lanndaade annda ko honɗum Allah ɗaɓɓirma ka dewgal ma. E ko honno Allah wi'iri a wonir ka dewgal ma. No woodi sonnaaɓe ɗuuɗuɓe, yaltooɓe wirta moodi mum. E goreeɓe maɓɓe, weldiɓɓe maɓɓe, ɓe ɓe anndi e njaatigiiɓe maɓɓe ɓen. Ɓe inna moodi an ko nii wayi, ko nii wayi, ko nii wayi, so naati ko nii wayi, ko nii wayi. Ɓe wirta moodi maɓɓe. Haray mi torike kala sonnaajo julɗo heɗiiɗo oɗo video, yo waaw jogaade hoore makko. E kadi julɗo o hebbina wi'ugol astaghfirullah, o janto innde Allah, ɗum ɗo wallitoto mo e ko wolta kon astaghfirullah, la ilaha illallah. O jannga Alqur'an, a julɗo, a sonnaajo, a gorko fof jannga Qur'an. Jannga Qur'an, jantoɗa innde Allah, waɗa golleeji ma ɗin, janngugol Qur'an e jantagol innde Allah, waɗa ɗum non golleeji ma ɗin. Si a woniri ni tun, a jantotaako innde Allah. A wi'ata astaghfirullah, astaghfirullah. A wi'ata subhanallah, a wi'ata la ilaha illallah, a wi'ata ɗin ɗon an o sonnaajo. Ko saati kon ko hiɗa wowli ko harmi. Ko saati kon, puisque alaa ko wowla e jantagol innde Allah. Ko honɗum wowlata? Ko ko boni kon. Si tawi goɗɗo wowlaali ko moƴƴi, o wowlay ko boni. Ɗum ɗon non gorko fow, sonnaajo fow, yo on tigi hebbin jantagol innde Allah, ko ɗum ɗon wallitoto mo e ñoore. Kala faalaaɗo wi'ude min mi ño'ata, innu mo awa yo wonu jantotooɗo innde Allah. Jantagol innde Allah nde wi'a subhanallah, subhanallah, astaghfirullah. Ka wonɗa wo, sa yalti ka galle ma ɗo, ya hewtoy ka place ma ka gollata ɗon, astaghfirullah, astaghfirullah. Aɗa sottaade, wi'a la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Jantagol innde, kala ko tawɗa no newani ma e ka ɗenngal ma e ɗiɗo piiji, ɗa waawi ƴettude ɗum ɗon jantoroɗa. Sa woni jantotooɗo innde Allah, a ño'ata. Sa woni noon a jantotaako innde Allah, a yehi ka jooɗete toon, ka dennabooji, ka peeraaji, ka haajuuji. Sa tawi sonnaaɓe goo no jooɗi, no tarta fii moodi mum, wallahi a tawa ɓee ɗo ɓe janngaali diina, ɓe anndaali diina fes. Ɗum ɗo a tawa naa ko haani. Sonnaajo julɗo, wonaa yo wowlu fii moodi makko, wonaa yo wowlu gunndooji moodi makko ɗin. Ɗum ɗon non haray, annden no jeyaa ko ɓuri mawnude, ko woni e bonnude dewle ɗen. Nii nii heɓugol sonnaajo on wondiɓɓe. Ɓe wondiɓɓe bonɓe, ɓe hino conseilla mo conseilleeji bonɗi, o ara o naata ka suudu, o huɓɓa yiite e hoore moodi makko, o bonna dewgal makko ngal few. Ɗum ɗon non sonnaajo, si a yewtay ma, sa heɓi annde tawi ko ma yewtaande, noddu jannguɗo diina, lanndoɗaa mo, moodi am, meɗen wondiri ni, ko honɗum mi haani waɗde, ma ko honɗum mi haani waɗirde. Ma nodda yumma ma, ma nodda baaben ma. Nodda ɓee ɗo wolnaaɓe, ma ko nantata e sifa ɗum ɗon. Si tawi kadi an sonnaajo on, ko ma yewtida e goreeɓe ma ɓen, ɓay hiɗen anndi mo kala no mari goreeɓe, en fof min wonɗo yewtude on, onon kadi hiɗon mari goreeɓe. Sa yewtida e goreeɓe ma ɓe, wata yewtu fii moodi ma ko ni wayi, ko ni wayi. Innu tun gorko, si tawi o heɓaali, o monoto. Gorko si ñaamaali, o seetinay. Gorko si waɗaali ɗum ɗo, waɗiray ni. Wowlira non, kono ta wowlu fii moodi ma. Ko wan non no woodi kadi rewɓe buy, tefayɓe rewɓe ɓen, si debbo jombaama, ɓe tefa mo honno wondiri e moodi makko. Ɓe tefa fop, ɓe inna moodi ma non, tigi tigi on, min tamƴinaaki no kelɗi. Ɗon ɗon ko laawol fii udditugol, fii no sonnaajo on fuɗɗoro tartirde fii moodi makko, fii no wolira fii moodi makko. Haray miɗo wasiyo onon ɓe julɓe, kala heɗiiɗo oɗo cassette, oɗo vidéo, e jombindirɓe ɓen, mo kala yo reenu gunndooji ɓeyngu mun ɗin. Jooni non, si tawi problèmeji waɗi, wata fanku. Wonaa ya fanku, kono lanndo jannguɓe ɓen, lanndoɗaa karamokooɓe ɓen, noddaa yumma ma, noddaa baaben ma, lanndoɗaa ɓen ɗon ko honno. E hiɗa heɓa kadi feereeji goo, hay si ko goreejo ma, kono naa ya wola mo fii ɓeyngu ma, hiɗa heɓa e makko, hiɗa nana e makko piiji goo, si ko humpitiiɗo piiji goo, hiɗa waawi lanndaade mo ene goɗɗo si jombii. Hara ko goreejo ma, hiɗa anndi mo humpiti, goɗɗo si jombii, e goɗɗum heɓii mo, haray ko honno haani wari ɗum ɗo, ɗum ɗo. Si tawi a awri hiɗa anndi mo janngi, mo faami, o yewtete ko laaɓi. Giɗa wawi mo landade, kono toujours do e to mara gundoji e modi maɗin, gorko on kadi yo e to mara gundoji ɓeygu mun ɗin ara ɓe wirtindirali. Ko sabu ngal wirtindiral ɗo, ko ɗum ɗo woni e wonde sababu dewle ɗen ɗe bona e nokkeli ɗuɗuɗi. Gorko on heɓa conseiller ɓe bonɓe, ɓe conseiller mo woɓɓe ɓen haray ko contre gorko on, kono gorko on anda. Ɓe conseiller mo conseil ji bonɗi, o naata huɓɓa yiite hoore ɓeygu makko, ɓe seeda. Rewɓe goo, haray no woodi rewɓe buy wonɓe contre maɓɓe, ka dewgal maɓɓe, fiyo dewgal maɓɓe ngal bonu, kono hara ɓe anda kamɓe rewɓe ɓen few. Hara ɓe anda kamɓe rewɓe ɓen few. On ɗon sonnaajo bonna dewgal maɓɓe ngal. Sonnaajo on hewta ka galle huɓɓa yiite e hoore moodi mum, tawa wondotako, tawa ko ma seede. Haray no jeeya ko bonnata dewgal. Ɓaawo en feƴƴude ɗon, eɗen hewta kadi toɓɓere goo ko bonnata dewgal. Wowlugol konngol bonngol. Sonnaajo jombaaɗo eto, hay si tawi ɗa moni, ekkito wowlugol konngol moƴƴungol. Konngol moƴƴungol ngol woltangol, e no konfirkirta moodi maɗen. Konngol moƴƴol ngol wowlata an o sonnaajo on, ɗum ɗon moƴƴinay dewgal ngal. Hila wowla an o sonnaajo konngol bonngol gootol. Moodi ma añire ɗum o accite. An o gorko kadi, jombuɗo. Hiɗa wowla konngol gootol e ɓeyngu ma, ɓeyngu ma añe fes, tawa o faalaaka kama yuude. Sabu konngol gootol bonngol ngol wowluɗa. Ɗum ɗon non haray kala jombuɗo. Yo on tigi reenu hakkunde makko e ɓeyngu makko. Yo wowlu konnguɗi labaaɗi, wata innu ko ɓeyngu ma ni a convaincatamo, a yewtay mo konnguɗi labaaɗi, yewtamo, convaincamo, weltinamo, wolanamo konnguɗi labaaɗi, wolanamo konnguɗi weltinayɗo ni, weltinayɗi mo. Waɗanamo kadi ko weltintamo, ko fowtintamo. Kanko kadi sonnaajo o wona non. Mi waɗa ɗo misal fii ko mi faala yewtude kon ɗo, fii wata yewtere nden nde juutu fii yo on faamu. Konngol ngol mi faala wiwde ngol. Ñande goo gorko jombuɗo, tawi himo jogii loyru. Mo jogii loyru ka junngo makko, kono naa fii ɓeyngu makko few, o jogani ɗum ɗon lowru, loyru. Ko jogani ɗum ɗon leyru ko fii tun, on anndi no goɗɗo wonde haray mo yi'a lekkun takko makko, o ƴetta lekkun kun fijirgol ni. Ɓeyngu makko inni awa, si ndu leyru ndu jogi ɗon ɗo, si ndu hewti lan on anday, naa ko sikkuɗon kon. Leyru ndu wana fii ɓeyngu makko. Gorko on ƴettu tun e no fijirde ma ko nantata e sifa ɗum, ɓay ɗen anndi wonde haray koye ɓuri, wonde haray ka wonɗa ɗon leggal no ɗon ma ko nantata, ma poorewol no takko ma, ƴettangol poorewol harɗa fijirde. Ɓeyngu makko inni awa, si ngol poorewol mon ɗo, si ngol hewti lan, ndu leyru mon ɗo, si ndu hewti lan, on naa ko sikkuɗon kon. Gorko on moni. Gorko on ƴetti leyru ndun, pii ɓeyngu mum haa yoni ket. Ɗum ɗo koko waɗi goy. Ɗum ɗo koko waɗi, mi woni on o fillanaade. Gorko on ƴetti leyru ndun, pii ɓeyngu mum haa yoni ket. Fii honɗum? Sabu konngol bonngol ngol sonnaajo o yewti. Leyru ndun wana kanko. Poorewol ngol, awa wiyen poorewol ngol naa kanko, moodi makko no jogii tun ɗum ɗon. No heewi sonnaaɓe ɗuuɗuɓe ka ɓe piyete, woni ko jemma, woni ko ñalorma, ka ɓe piyete tawa ko sabu konngol bonngol ngol ɓe wooli moodi maɓɓe. Naa fus. Naa fus. Ko sabu konngol bonngol ngol sonnaajo o wowli, ko sabu ɗum gorko o moni pii ɓeyngu mum. Jooni non an sonnaajo on ko fii on waɗi ekkitoɗaa woolangol moodi ma konnguɗi labaaɗi. Si a waata wolande ko moodi ma konnguɗi labaaɗi, ta a wowlu konnguɗi mettuɗi, ta yennu moodi ma, ta wowlu ko mettinta mo ɓernde, dulbita mo ɓernde nden. Sonnaajo goo kadi contraire. Moodi makko yetti ka suudu, tawi sonnaajo on no waɗi ko tawata no mawni. Tawa ɗum ɗon moodi makko inni accantaa mo, piyay mo. Moodi makko yehi ɗaɓɓoyi loyru moolnaandu addi. Ɓay moodi makko addi ndun loyru, inni yo waalo ka leydi. O waali. Sonnaajo on waali. Sonnaajo on ɓanti hoore mum nden inni, "En mbay ɗon piyude ɗo yiɗuɗo on. En mbay ɗon piyude ɗo yiɗuɗo on." Wallahi gorko on, loyru ndun ndu, o anndaali ko honno loyru ndun ndu yaniri ka junngo makko, hakke ko tawi o mooƴi. Ɓernde, o, maana, o anndaali ko honno o watta. O acciti, o ronki piyude sonnaajo on, puisque sonnaajo on wolani mo konngol, ngol battini e makko kanko gorko on, tawi ko konngol moƴƴol. Sonnaajo on inni, "E, en mbahi ɗon piyude ɗo yiɗuɗo on le." Kon ɗon moodi makko wallini loyru ndun few. Inni, "Mi piyata yiɗuɗo, mi, o, piyata mo mi yiɗi. Yiɗuɗo lan." E yii oɗo sonnaajo, o bonni bonnere. Moodi makko ɗaɓɓoyi loyru, addi inni piyay mo. Tawi no fiifo, no moni, inni yo o waalo. O waalike. Sabu konngol makko, kanko o sonnaajo ɗo, konngol moƴƴungol ngol, ngol o wowli ngol, moodi makko inni yo immo. Piyaali mo few, Parce que sonnaajo on inni, "Emba hiɗon piide ɗo yiɗuɗon." Sabu ngol konngol ɗon. Moodi makko inni yo immo piyaali mo. O sonnaajo ɗa, o piiraama sabu konngol bonngol. O sonnaajo ɗa, o yaaforaama himo bonni. O yaaforaama sabu konngol makko moƴƴungol ngol o wowli ngol. Haray miɗo toro on, onon ɓe worɓe jombuɓe. Kala ka gorko jombuɗo on heɗi ɗo, ɗo vidéo, miɗo toro ma wowlu hakkunde ma e ɓeyngu ma konngol moƴƴol. Hay si a yiɗaa mo, hay si tawi a faalaaka mo, hay si tawi hawriɗa ɗum, ata hewtu ka suudu inna ndaari no kaanirɗa, hewta ka suudu ndaari no jooɗorɗa, hewta ka suudu ndaari no wawɗa. Min ɗo mi faalaaka ma yi'ude. Wata wowlu an gorko on ɗiɗo konnguɗi. Ta mettinan ɓeyngu ma, ta yennu ɓeyngu ma, ta wowlu sifa ɗiɗo konnguɗi few. Hewtu inna emba hiɗa laba, emba miɗo yiɗu ma. Na non haawagol, emba hiɗa laba, emba miɗo yiɗu ma, emba miɗo faala ma. Yo Allah waɗu giggol hakkunde men, wowlana sonnaajo on sifa ɗiɗo konnguɗi. Sonnaajo on kadi, yo eto o heɓa konnguɗi labaaɗi ko o wowlanta honɗum ɓeyngu makko. Sonnaajo on kan, yo eto o heɓa konnguɗi labaaɗi ko wowlanta moodi makko. On hewti e jam, on tampaali, mi wulɗaama on ga moƴƴa non, on neeɓi, on artaali. Hay si tawi kono wata moodi ma hewtitu, inna si ɗon sonnaajo on, si ɗon faala ñaamon, ma si ɗon faala deppon ɗon ñiiri ndin, si ɗon faala feƴƴon lappo ɗon, si ɗon faala ronko ɗon lappaade, si ɗon faala waɗon ko faalɗon, si ɗon faala accon ɗon, sonnaajo wolta ɗum ɗo. Sonnaajo julɗo wolta ɗum ɗo. Awa no woodi dewle ɗuuɗuɗe bonɗe, hara ko sabu konngol bonngol sonnaajo on ko jogiti hunduko no wuli kat, o wolta sonnaajo, o wolta ko moƴƴi. Hara ko sabu ɗum moodi makko woni mo e accitirde. Moodi makko accitira mo sabu ɗum. No woodi dewle buy bonɗe. No woodi dewle buy bonnaaɗe awa. Hara ko sabu wulugol gorko on, gorko o wolta konngol moƴƴol fes. Ka o hewtiti wo ko yennugol e ŋermugol e fiifagol e hiɓɓagol tun woni o. Wallahi ɓeyngu ma a mara mo fijira ɓuri ɓeyngu ma. Ɓeyngu ma ko fijiriɗo ma on, e njaatigi ma ka danki ma, e njaatigi ma ka jooɗodal ma, e njaatigi ma ka yaltugol ma, ko njaatigi ma on ka wonki hum ma. Haray ɗa haani etaade ko honno ɗum ɗo moƴƴirta. Wola konnguɗi labaaɗi moƴƴuɗi moƴƴinayɗi hakkunde ma, an e ɓeyngu ma. Sonnaajo on kadi ekkito hay si o waawata. No woodi sonnaaɓe goo hara ɓe waawata, ɓe wowtaali. Kono yon tigi ekkito hay si tawi ko innugol ɓe moodi mum ñande ɓe hewti wo, emba hari miɗo wulɗa on. Ay sonnaajo on so waata yo wi'u emba miɗo wulɗa on, emba on neeɓoyi. O wola ɗum ɗon, o ekkito wolangol moodi makko konnguɗi labaaɗi. Ɗum ɗon non haray en yewtiino wonde manna gooto fow ko feƴƴuno, e yewtiino ko feƴƴuno wonde manna si gorko, e yewtiino si tawi gorko hewtiti ga galle mum, tawi hawri o tawi o monike, o dulbitike, yo anndu seytaane heɓii mo, yo wi'u, "A'udhu billahi minash shaytani rajim, a'udhu billahi minash shaytani rajim," fii yo hiɓɓu seytaane on e makko. Ko wano non kadi sonnaajo, so tawi o monike, o hiɓɓike, mone on dulbitike e makko, yo wi'u, "A'udhu billahi minash shaytani rajim," fii yo seytaane on iwka ɓernde makko, o heɓa no o waawira faamondirde e moodi makko. Haray non, jooni yewtere nden nde juuti, kono mi raɓɓinɗino. Haray sonnaajo kadi, si mo faalaa yo galle makko ɗen ɓuttu, yo defa moodi makko, ko ɓe ñaama ko yonata. Haray no woodi e galleeji buy, e sonnaaɓe buy kadi e nokkeeli goo, ɓe tawata si ɓe haɓidii e moodi maɓɓe, si ɓe haɓidii e moodi maɓɓe, ɓe inna en huuwondiray, min kadi mi defata. Ɓe inna ɓe defata, si tawi sonnaajo o wi'i defata, si tawi sonnaajo o wi'i defata, haray o huɓɓi yiite ka galle. Si ñaamaaka tun ko yiite woni e huɓɓude, yeddondiral e piiro e sonko. Ɗum non, non sonnaajo jombaaɗo fuu, yo eto o timminana moodi makko ñaametee on, hara ñaametee mankaali. Puisque no woodi dewle buy wonɗe e bonde. Hara ko honɗum woni sabu bonugol dewgal ngal? Ko heege. Wallahi, heege no bonnude kadi dewle buy. Haray non, si tawi gorko hewtiti no weela, sonnaajo on defaali, ñaamaaka, wallahi ɗon ko ŋerme ɗon, e sonja e sonko. Haray non, sonnaajo fow hay si tawi hawriiɗa moni, wata lettir moodi ma heege, wata lettir ɓiɓɓe ma ɓen kadi heege. Defu ko yonata ñaame. Si tawi hawri yeddondiral no ton ma goɗɗum gono to wallin ɗum ɗon feere. Après ɗum ɗo yewtoyte. Kono wata a innu a defata. Sonnaajo fof sonnaajo, kaw jomba ɗo yo defu, ko yonata. Ronkugol defugol ko ñaametee kon no bonnude dewle ɗuuɗuɗe. E galleji ɗuuɗuɗe gorko on hewtata, tawa no ñalliri, ñaamaali, ko kelɗi hewtata ka galle, tawa ronka kadi ñaamude, wona yenno, wona gere molnaɗo. Non non gooto fof gooto yo eto o kippa ñaametee on hara koko timmi. Sonnaajo on kadi, wano no jeyaa kadi, ko woni e bonnude dewle e nokkeeli ɗuuɗuɗi, jombugol sonnaaɓe ɗiɗo, tawa ɓe welda, waɗa ɓe e nder galle goote. Haray ɗen anndi sunna Nelaaɗo on, Nelaaɗo jombuno sonnaaɓe buy, kono sonnaajo bee no mari suudu feere. Sonnaajo bee no mari suudu feere. Haray sunna on, sa jombi sonnaaɓe ɗiɗo, ko ya waɗu, ko ya woɗɗindirɓe seeɗa. Wana ya waɗu ɓe e nder galle goote, e nder chambre gooto. Ma rentrée couchée, rewɓe ɗiɗo. Ko ya waɗu sonnaajo bee feere ka tawata waaway wondude e makko, hara a annday jikku makko, a wondira e makko jikku makko on kanko tun. Haray noon sa jombi sonnaaɓe, no fanɗi ko 1% ma 2% e sonnaaɓe ɓen tawata jombay sonnaaɓe ɗiɗo. Ɓe wona e galle gooto, haray goote haray ɓe weldi. Kono gorko on ko honɗum o ndaarata? Ko innugol mo e makko on ɗuuɗa, si ɓe woni nokku gootu, haray ɓe ñaama e wureere wootere. Jooni noon si ɓe woni nokku gootu, a inni ko fii yo ɓe yurmondiri, fii yo ɓe ñaamu nokku gootu, a inni ko fii ɗum ɗon waɗirɗaa ɓe nokku gootu. Tawi ko yo ɓe yennindir, ko yo ɓe piiru, ko yo ɓe haɓu. Haray kon ko faalaɗaa ɗon heɓike ka heɓaaki. Haray heɓaaki. Haray yurmeende heɓaaki hakkunde mon. Ɗum ɗon noon haray kala jomboowo, sa tawi sonnaaɓe ma ɓe jombuɗaa ɓen ɓe weldaa, wata hoɗin ɓe e galle goote. Wata hoɗin ɓe e galle goote, woɗɗindirɓe. Sa waɗi oya e galle to, waɗa oya e galle to, ko ɗon anndata fowtere ma nden, ko ɗon kadi anndata neema jombugol sonnaaɓe ɗiɗo. Amma sa waɗi ɓe e nder galle goote, tawa ɓe huɓɓa yiite e hoore ma an gorko on. Sa naati ka oɗa, oya inna min kan a naatano ka an e oɗo saa'i. Sa naati ka oɗa, sa ɗaanike law oɗa, inna min on yawno ka kaari hiiruɗon. Min kadi son ari ka an ɗo on hiiray. Miɗo anndi ɓay on naati ka kaari on hiirno haa e 0 heure. Min kadi son naati ka an ɗo, yokke ko hiirnoɗon haa e 0 heure kon, ɓay ko min ɓuri martaba ko leer 2 hiiroton ka an ɗo. Ko ni gorko on o wona e sa'agol ɗon. Haray si tawi hawri goɗɗo o jombi sonnaaɓe ɗiɗo, yo o eto, si ɓe weldi, ɓe woni njaatigi, ɗa waawi ɓe honnude nokku ngootu. Si tawi ɓe welda, ɓe wona njaatigi, ɓe waata hejjude few, waɗu mo kala feere. E kadi sa waɗi ɓe galle goote, sa waɗi ɓe nder galle goote, tawi hiɗo wonde nokku ngootu, hino no warrata non, tawata wona e weldigal. Ñande woni ko tuuru goɗɗo e maɓɓe, hara on fop o yahay ka on ɗon, ka suudu makko, ñaamon ɗon on fow, itton ɗon kooƴe soƴƴon ɗon, ɓiɓɓe ɓen fop ko on ɗon kippata no ɓe ñaamirta non, ɓiɓɓe ɓen fow ko on neeniraawo ɗon kippata no ɓe ñaamira. Nden ñande, si tawi woni koye tuuru o sonnaajo ɗimmoɗa kadi, ka suudu makko ñaamoton, ko ɗon ittoton kooƴe, ko ɗon ñaamoton, ko ɗon watton piiji ɗin fop. Ka suudu sonnaajo mo tawata ɗon ko nden ñande kadi ko tuuru makko. Jooni non no woodi woɓɓe, no woodi huunde ɓurnde moƴƴude, hara defugol sonnaaɓe ɓen, hara naa mo woni tuuru mum an gorko on defata. Ɗum ɗon no moƴƴi. Hara an ñande woni ko tuuru oɗa, hara wanaa mo tuuru mum woni nden ñande on, naa on ɗon defata. Hara mo woni tuuru mum on ko on ɗon ko spécial fii jaɓɓagol ma, e fii sa hewtiti waɗangol ma ndiyan lootoɗa, e fii jaɓɓagol ma on ɗon sonnaajo ko ɗum ɗon kippi. O sonnaajo ɗa nden ñande ko kanko defata. Ɗum ɗo kadi no jeyaa e ko ɓuri moƴƴude e galle ɗen. Fii on ɗum, si tawi an o gorko ɗo ka o sonnaajo ɗa fototoɗa, a hewtiti ka galle ma, a naati ka on sonnaajo ɗon, ko kanko woni gila bimbi defude. Ko kanko woni e lawƴude, ko kanko woni wuppude, ko kanko woni lootude suudu ndun fop, hannde ko tuuru makko. A heɓata ka fotoɗa. Puisque sonnaajo on gila bimbi mo sonji, mo tampude, mo defude, mo wadde ɗum ɗo. Jooni non nafoore nden ko heɓu ka fotoɗa. Si ɓe woni e galle goote, ñande woni ko jour oya, yo taw hara ko mo wana jour mum on, ko on ɗon defata. Loota nder ton, loota nder ton, ko on ɗon gollata. O sonnaajo mo tawata ko nden ñande woni tuuru mum on ɗon ko fotagol ko fii ma tun spécial. Fii ma an gorko on spécial, nden ñande na kanko woni tuuruji makko defugol. Si tawi hawri ko yowdirta ɓe ɗiɗo. Haray e sakkitorde yewtere an nden nde juuti, mi sakkitora ɗo seeɗa. Haray no jeyaa e ko woni bonnude dewle ɗuuɗuɗe. Si tawi gorko on haɓidi e sonnaajo on ko fanɗi wo, sonnaajo on inna jaɓanta gorko on mbalndi. E si tawi gorko on kadi heɓi ko metti mo ko fanɗi wo, o inna o aña ɓeyngu makko, o aña mbalndi makko. Haray ɗum ɗo no jeyaa e ko ɓuri mawnude ko woni e bonnude dewle ɗuuɗuɗe. Haray non an o sonnaajo hiɗa haani anndude, ɓay moodi ma no waɗi dewgal, no waɗi teŋe, himo waɗi teŋe. No harman ma an o sonnaajo moodi ma mettinande ma yottoroɗaa mo ka mbalndi. Ɗum ɗon ko ya timminan mo ka mbalndi. Ko timmi tis, après si ɗon mari ko yewtoton goɗɗum ngo, hiɗon mari ko yeddondirɗon, hiɗon mari ko goɗɗum ngo ko yeddondirɗon, o ñaaway ɗum ɗon ton. Dewle buy bonɗe. Bonnaaɗe awa ma dewle buy bonnaaɗe, ko sonnaajo on monoto o salano moodi makko fes mbalndi. Ka o salani moodi makko mbalndi ɗo yiite ngen huɓɓa. Gorko on hewta ka galle, no faala sonnaajo wona ɗon haa bimbi. Wonira non balɗe feeta waawa feetuɗo. Haqqille ɗen bona few. Haray non sonnaajo on no harmani mo. Ka o lettirta moodi makko salanagol moodi makko mbalndi. Ka o lettirta moodi makko salanagol moodi makko mbalndi. Haray ko wano non kadi, gorko on kadi, si tawi lorral waɗi, tentinen non sonnaajo yiltitike, wata o lettir ɓeyngu makko salanagol mo honɗum e mbalndi. Yo o eto o moƴƴina, si wona hara, himo andi kanko gorko on, so salanike mo mbalndi seeɗa, gorko on hiɓe yeddondiri kanko e sonnaajo on, so salike seeɗa, sonnaajo on feeway. Ɗum no imo waawi, ɓay eɗen andi no ari ka Qur'an, "Wahjuruhunna fil madaji'." Si tawi an sonnaajo, gorko on e sonnaajo yeddondiri, gorko on no waawi jippaade ka danki, fii yo mettu ɓernde, fii yo sonnaajo on tuubi tu o rutto. Haray si tawi hawri kadi goɗɗo hewtiti ka galle, a tawi ɓutta ɓeyngu ma no moni, ta sonku an kadi. Sa sonki a ɓeyda yiite ngen ka galle, an wonu muññiiɗo, hara sonkaali a wowlaali. Sonnaajo ko piyirte ko muñal. Wana haala. Si a inni a yennay ɓeyngu ma, ma a wowlay, a huɓɓi galle ɗen. A huɓɓi galle ɗen few. Sa tawi tun ɓeyngu ma weltaaki, ta inno a waɗay haala wi ma yennugol ma goɗɗum ngo dey. Haray non, miɗo tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yo Allah moƴƴinan en dewle ɗen. Haray miɗo jogino e yewtere kadi ko mi waɗoyta e fii yiite jahannam, rentagol yiite jahannam. Haray miɗo tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yo Allah moƴƴinan en dewle ɗen. Sonnaajo fof jombuɗo yo o hulu yiite jahannama ngen bonnugol dewngal makko ngal. Gorko jombuɗo wo yo o hulu yiite jahannama ngen fii won jogagol sonnaajo on e joge bonɗe. Haray non on jaaraama fota. Mi salmini ɓen ton fow, kala heɗiiɗo oɗo, mi salmini jaman fow, kala ka on tigi woniri, e ɓe daraniiɓe en e nde mojobere ɗo, fii no vidéoji ɗin hewtira, ɓe fow ɓe jaaraama, yo Allah ɓe ko ɓuri moƴƴude njoddi, yo Allah waɗan en golleeji men ɗin, fii mi ka mandake moƴƴi men yawmal qiyamati, o yaafo en, o naada en aljanna, o nafira en ko wona yewteede kon, o yurme, o naada en aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.